Si ko ñamaande no dagoo. Si tawi ɓeydugol ngol ka sifa woni, bi maana. Jooni, yaha e usine moƴƴinoowo goɗɗum. Inne jooni usine moƴƴinoowo nebban oto. Waɗa commande bidonji 100. Haaldon fotton wonde jooni ko ka lannoode ndu lewru ɗo, ma wiyen ko le 15 juillet hettataɗi. Bidonji 100. Haaldi on fotti prix. Wiyen a yoɓi, kono a hendike ɗi wo le 15 juillet. Kanko ɗo e ka Maalikankoɓe inni, dagataako ka ɓe inna, jon usine on inna jooni ɗi woni prêt, awa, jooni ar hettaɗi ɗo le 1er juillet. Si tawi a wi o, ɓe inna, a, jooni gasi, jooni min waɗante ol, min waɗante 100, min waɗante 105, ɓe ɓeydante 5, ar tun ƴettaɗi ɗo. Min hetto. Ka Maalikankoɓe inni dagaaki. Wajhu ko honɗum haɗi dagoo? Ɓe inni li annahu isqatu ad-daman bi ziyada. Jooni hari ɗi ko e compte maɓɓe woni, ko e garantie maɓɓe ɗi woni. Ɓe faal noon ittugol on garantie ɗon sortondira e muɗum fii ɓeydugol. Ɓe ɓeyda noon coggu fii yo ɓe sortondir e majji. Ka Maalikankoɓe inni dagaaki. Kono ko feeñi kon, wonde no dagi. Ko nde wonno lajal ngal, ko intérêt maɓɓe kamɓe ɗiɗo yeeyo, e ñawliiɗo on e ñawlaaɗo on. Maanaa jooni yeeyuɗo on e soodoowo on, kono ɗo jooni ngu ngeygu ɗo, e nde ñamaande ko ñamaande ngeygu. No woodi ñamaande ngeygu, no woodi ñamaande ñamaande. Si tawi jooni mi wersi mbuuɗi e juuɗe ma fii produit, fii marchandise, hettotooɗo, ɗo ko ñamaande, kono ko ñamaande ngeygu. Si ko min ƴetti marchandise on e juuɗe ma, ñawɗo ma marchandise on, fii yo mi yoɓito e mbuuɗi ɗin yeeso, fayin ɗo kadi ko ñamaande ngeygu. Ɗum wiyetee buyu'ul ajal. No serti, si mi ƴetti mbuuɗi e juuɗe ma, fii yo mi jonnite waɗi mbuuɗi, ma mi ƴetti saaku hummaaro e juuɗe ma, yo mi jonnite saaku hummaaro, ma mi ƴetti téléphone e juuɗe ma, si yo mi jonnitoye sifa on téléphone yeeso. Daynu bi dayni, aw daynun bi qardi, qard. Jooni, ɓe wi ɗum ɗo si ko ka ngeygu, kamɓe Maalikankoɓe ni dagaaki. Jooni, ya ɓeydu e hoore ko joganiɗaami kon, fii ya jonnitan mi hetta law, ado lajal ngal hewtude. Sabu no annda, a doolataa lan wonde bee mi jaɓa ko mi soodi kon e juuɗe ma, lajal ka haalduɗen ɗon mi hettay hewtaali. A waawataa lan doolude few. Wano woni no mi waawataa ma ƴantude mi doole, ya jonnitan lajal ngal hewtaali. Ko ɗum woni lajal ngal ko maslaha maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ma ko haqqe maɓɓe kamɓe ɗiɗo non. Si tawi jooni mi waɗi commande e juuɗe maaɗa, le 15 juillet mi hetta, min ni ko le 15 juillet mi jogi haaju e mum. A gayni le 10. Ɗo ko ya jeejan, anndi fi Allah are ƴetton. Si mi ari mi ƴetti, tawi mi naali ya ɓeydu, ay naali ya ɓeyday. Na fi ɓeydugol fe, si mi ari tun mi ƴetti. Ella o ala, fottana. Si tawi ko mi faalaama hettugol ado 15 juillet min, commandiiɗo on, na e mi doole dey. Mi ara min, a, ene gasi, gasaale. A, o de si ɗo hettano fewndo ɗum no moƴƴannoomi, fi Allah. Ko na wi, non, non, jonnay lan ɗo. A, ko le 15 haalduɗen, 15 hewtata hannde ko le 10. Mi yiɗaa on yiide ɗo few. An kadi si a golli, ay ni, awa hino woni prêt ɗo. Min non, non, waɗe ka magasin mo. Min alaa place kawno. Non, non, ko ɗo wonata. Puisque ko le 15 haalde mi arane. Mi aranta gani ɗum. Non, accu min wattan ɗon ɗiɗi kadi, o ƴette ɗum naɓano meɗen min hettano ma on. Eyi ɗum kadi Maalikankoɓe wi dagaaki. No kala si ɗon hino dagi. Mafhum? Amma si tawi ko e ñamaande, fii ɓeydugol moƴƴugol sifa on. Jooni, hari ko deuxième qualité, mi waɗi commande. En haaldi le 15 juillet. Woni haa le 5 juillet, on Alhaali tun jooni on faalama hettugol nokkuure nden kadi on. Ɗum ɗo mi, jooni min faala hetton, ko ƴetton ko commandino ɗon. Min gaynino. Min no, non, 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 min ko le 15 haalduɗen, mi alaa ƴettugol gaani ɗum. No jooni ko watten, jooni min faala ƴetton jooni ka le 5 ɗo, kono min jonna on premier qualité on. Au lieu deuxième o, mi jonna on premier qualité on. O wi'i ɗo kanko, e ka Maalikankoɓe ɓen ɗum no dagi. Si tawi ko ɓeydi kon ko sifa on. Wala kulli ndun ɗo, ko ɓuri sellude kon, hino sella, woni ko ka adadu, woni ko ka sifa. Tayib. O wi ɗo hannde, "Wa man radda fil qardi akthara adadan fi majlisil qada'i faqad ikhtulifa fi dhalika idha lam yakun fihi shartun wala wa'yun wala adatun." Fa ajazahu Ashhabu wa karihahu Ibnul Qasimi wa lam yujizhu. O wi mo artiri ka ñamaande ko ɓuri ɗuuɗude limoore ko on tigi ñawlinoo ko. O arta ɗum nokku ka o woni e yoɓutude ɗon. Jooni, ko haaldunoɗen ko bidonji 10, 20 litreji nebban oto. Ko ɗum mi ñawli. Mi artiroya, ko haalduɗen kadi, ko ɗum mi artiroyta, ko bidonji 10, 20 litreji nebban oto qualité tel. Ko mi ñawli ko, ko ɗum woni artiroyde. Mi artiroya bidonji 11. No dago ka ƴetta ka dagaaki. Ɗo no yeddondira. O wi Ashhab, wi kañum no dagi. Kono ko sharti, kanko kadi o wiiri no dagi, ko si tawi fewndo ko mi ñawloto ma ɗum, en haaldaano wonde ko bee mi ɓeyda e hoore ko mi ñawli ko. Lam yakun fihi shart, wala wa'yun. Wa'y ko wa'd. Mi fodaano. Jooni na sharti min na awa jooni ñawle lan ɗo tun bidonji 10, si Allahu lan ɗon jaɓi. Nde miɗo artira ko 11 mi artirta. An ka sharti ko mi ñawlete ɗum ɗo, kono non a yoɓoyay lan bidonji 11. Ɗon ko sharti. Wa'yu on maana wa'adu on, ko min na jooni ñawle lan tun, si Allahu jaɓi, on taway min, ko mi moƴƴuɗo ko yoɓoyta, min mi aduna on bidonji 11. Wala aada, wona kadi ko mbowka. Jooni, min no annda, min si mi ñawli 10, ko 11 on tigi yoɓata. Si ko ɗum ɗo fof hare dagataako. Li anna al ma'hudi ahdan kal mashruti shartan. Sabu ko woowa kon, ko annda kon, no wawi wa so tawi ko shart. Aw al ma'rufu urfan kal mashruti shartan. Amma na feppondir tun, mi welti tun ka yoɓugol, mi yoɓi ɓuri ko mi ñawlinoo ko. On yoɓiti ɓuri ko ñawlinon kon ɗum. Na, problème alaa e ɗum ɗon. Mi weltanike ma. A dépani lan ka mi maapino. Taw na sharti, wona fodoore, wona aada dogiraaɗo hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, no dagi. Ashhabu wi no dagi, ko feeñi kon e konngol makko ngol ɗo ko wonde woni ko buy on tigi ɓeydi e hoore ko ñawlinoo kon woni ko seeɗa. Mo jogii konngol ka ɓe firiri wonde ngol konngol makko ɗo ko si ko seeɗa de on tigi ɓeydi na buy. Masalan, ko bidonji 10, 20 litreji, mi addoya 5 litres hum mi ɓeyda hoore ɗon, min na ɗum ɗo ani ko moƴƴuki mon kin. Amma mi adano won bidonji ɗiɗi, tati, 20 litres kadi, e ɗum ɗon haray ɗuuɗi. Woɓɓe wi Ashhab ko na non o yaari, kono ko selli kon, o happa kala ko ɓeydoyɗa hoore ɗon na ella. O wi Ibnul Qasim, Kanko mo añi ɗum, kono añugol makko ngol ko añugol harmingol. Ko ɗum wasi o waɗi taakid, o wi walam yujizhu, o daginaa ɗum few. Kono konngol Ashhabu ngol, ko ngol ɓuri sellude. Dalil muɗum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ñawlino gelooɗi tosooki. O inni, Abu Rafi, o inni, yahe ñawlano ɗon en, en heɓi ɗo makunde haa tuma zakkaaji ɗin adda, on tuma ti yoɓen. Ɓe ñawli. Ɗum tawi goɗɗum ko ñalboy tun, ko njanɗaali. Ɓay noon gelooɗi sadaka ɗin aroyi, zakkaaji ɗin. Ɗaɗo maaki Abu Rafi, yaa noon yoɓitana en ɓe ɓe ñawli ɗen. Abu Rafi yahi ndaari, o tawi alaa e arɗi ɗin fotayɗi e duuɓi ɗi ɓe ñawli ɗin. Ko arɗi fof ko njani. Waro wi Nelaaɗo, mi yi'aali ton ko hawrondirta e ko ñawli ɗen kon, ɗii ɗoo ɗi mi, ɗii ɗoo fof ko moolanaaɗi, ko bijji tun. Enen noon ko toso koye ñawlinoɗen. Aɗo maaki ƴettu ɗin ɗon jonnitaaɓe. Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴude no yoɓirta non. Kono o anndi ɗum ɗo wonaa sharti nun, wonaa fodoore, wonaa aada. No dagi, goɗɗo ñawli ɗo jooni 100 millions, hal ɗon si hitaande timmi, hitaande timma, addoya 100 millions on jonna ma gayna, ƴetta 10 millions inna hey. Ɗum ɗo on soodana pay ko koye biridi. Sabu na on dépani lan kam e ma pino. Amma so sartini, ma a fodi, ma tawi ko aada leydi ndin ɗon no yaari non, ɗum hare dagatako. Sabu na li annahu daynun jarra manfa'atan. En janngino wonde kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa riba. Wa man alayhi dananiru aw darahimu min bay'in aw qardin muajjalin, min bay'in muajjalin aw qardin muajjalin, falahu an yuajjilahu qabla ajalihi. Wa kadhalika lahu an yuajjila al-uruda wat-ta'ama min qardin la min bay'in. O wi, mo tawata no e hoore muɗum diinaaruuji, yoɓugol diinaaruuji, maa no e hoore makko yoɓugol dirhamuuji. Ɗum hara ko ngeygu wonnoongu hakkunde makko e goɗɗo, ko noon ngeygu ngun yoɓugol ngol ko lajinaa ɗum yeeso. Maa hara ko ñamaande nde o ñawli goɗɗo mbuuɗi e mbuuɗi, diinaaru e diinaaru, maa dirham e dirham. No daganii mo ka o yaccina ɗum, o yoɓa ado lajal mum ngal. Maanaa dananir, innen dolarji, darahim, farangine. Ya jogani goɗɗo dollar. Ko e ngeygu, maanaa ya ƴettuno marchandise makko, o haaldu ɗon wonde coggu ngun ko dollar yoɓoytaa mo, haaldu ɗon ɗum ɗon ko e lewru kaariiru. O wi no dagii ka yoɓitaa mo ɗum ɗon ado hewtugol ngal lajal ka haaldu ɗon ɗon, ado délai on. Kono non ko an mo ɗum waɗɗii on, ko an sa faala waɗu. Kono kanko mo ñawliɗaa on, o waawataa forsugol ma o inna bee yoɓaa mo délai on hewtaali. Ɓay en wi'i délai on ko haqqe ma an ñawliiɗo on. Ɗon e délai on hewtude ko an jeyi. Si a faala, si a heɓi feere yoɓu. Si tawi hay si a heɓi feere, si a faala ka yoɓugol, waɗɗaaki ma yoɓugol ɗo e délai on hewtude. Ko woni tun, ibra'u zimma on, fii ya ɓortu ɓoggol ngol ka daande maaɗa, si a fewndo ka heɓuɗaa feere yoɓugol, wo yoɓu, ɓay a anndaa janngo ko ardata. Wa kadhalika lahu an yu'ajjila al-uruda wat-ta'ama min qardin la min bay'. O wi ko non kadi si tawi ko joganiɗaa goɗɗo ko marchandise, o jonni ma mbuuɗi, on haldi marchandise on, a jonnoyay mo marchandise on, coggu ɗin mbuuɗi ɗon marchandise on, a jonnoyay mo fin de juillet. Ɗo haa fin de juillet, ko haqqe maaɗa, hay si a heɓi marchandise on, e waawi marde mo ɗon. Fii o heɓike, o alaa haqqe argol, non, ɓay a heɓi jooni, jonnan ɗo. Ii, mi heɓi, kono mi alaa ma jonnude. Fii on ɗum, ɓay ko haalduɗen ɗon hewtaali. Ii, awa. Kono no waawi ka jonnaa mo. Ɗum ɗo ko e ma. Woni uruudu on ɗo woni ko piiji hara naa ko ñaametee, ko oto haalduɗon fii mum, maa ko moto, maa ko téléphone, maa ko conci, maa ko sifa ɗum ɗon. Wa ta'am, maa hara ko ñaametee. Jooni, ko ñaametee, ƴettuɗaa ñaametee, fii ñaametee. Jooni, a ñawlike saakohoy ɗiɗoy, maa saakohoy tatoy maaro, haa an kadi ko maa kon ara, yoɓitaama. On waɗi délai. On délai hewtaali, a heɓi, no dagii ka jonnaa mo. Hara a ɓeydaa, a ɗuytaa. En janngi ɓaawo to, si tawii ko ɓeydii kon ko moƴƴugol ngol, ko koosa jogannoɗaa mo, 50 hoy tatoy koosa maaro dane. Wi'uɗen ɗon no sella ka yoɓitaa mo ado lajal ngal hewtude, yoɓitiraa mo saakohoy danoy bara, saakohoy tatoy bara bara. Ɓay ko ziyaratu fi sifa, jawda. O wi'i ɗo laa min bay'in, wonaa immorde e ngeygu. Ɗum ɗo fof ɓe Maalikiyankooɓe telen ɗo, ɓe sattini ko tawano ka sattirde. Hay si tawii ko e ngeygu. No sella ka yoɓitaa mo nden ñamaande ngeygu ado lajal ngal timmude. Ko woni, ko si mo faalaa o jaɓa. So faalaaka ko wi'uɗen kon, o inni non, non, mar ton taw. Mi alaa ƴettude few. E ko mi jonnitiima? A jonnitii lan, kono ɓay hewtaali ka haalduɗen ɗon, ko an marata ton. Kala conséquence ko waɗi ɗo, ɗum ko an anndi to. Min ko ñalaande ka haalduɗen ɗon, nden ñande mi ara mi ƴetta. Naam, no dagii, kono non ko si oya jaɓi. O wi'i ɗo, "Wala yajuuzu bay'u thamarin aw habbin lam yabdu salahuhu." E ngeyguuji ɗi dagaaki ɗin, ni kala ka tawa risque on no ɗuuɗi haa, sharia on jaɓataa ukkagol e risque moolanaaɗo Allah mo tawata ko heewi kon mo ukkike ɗon, o innay si mi annduno. No jeyaa e ɗi risqueji ka woni yeeyugol dinɗe wonɗe ka hoore leggal, tawa siwaa tawo ƴoƴu, ƴoƴaali, ɓenndaali. Maa ɗum yeeyugol gabbe maaro, maa foññe, maa kaaba, maa muutiri, maa ngawri, hara no sawti tun, si waɗu ndiya, waɗu nendi. Waawi waɗaali ɓiraaɗan taw. Ɗum non ka dagaaki yeeyugol. Ko honɗum waɗi? Si a yeeyii ɗum ɗon tun, tun ndiyan ɗan acciti arde. Yoori ñongilike. A ƴetti mbuuɗi siɗɗo maa on. Kanko o heɓaali hay huunde muqaabil, ɓay ngeygu ko gagnant gagnant. An woni ko gagnant senngo wooto. Nelaaɗo maaki, ihi, si a waɗii ɗum non, perte aroyi, ndiyan ɗan, Allah jokke ndiyan ɗan, ma henndu ari bonni fop. Ko e hoore honɗum hara ñaamataa ɗi mbuuɗi siɗɗo ma on, kanko heɓaali hay huunde? O ƴetti 50 millions, o soodi ɗe, ndi piindi wondi ka hoore leɗɗe ɗo, maa koye poƴƴaloy ɗo. Henndu ari wifi sammini fow. Ƴetta on 50 millions ñaama, fanka ni kanko toŋŋina juuɗe. Oo. Ɓay non fewndo ɗon, ɗen dinɗe hiɗe weeɓitani bonugol. Ɓaawo hiɗe weeɓitani bonugol, tanƴinagol bonugol ngol no ɗuuɗi e majje, na ya yeeyude fewndo ɗon. Dagataako ka yeeya fewndo ɗon. Wa yajuuzu bay'uhu idha bada salahu ba'dihi wa in nakhlatan min nakhilin kathiratin. Amma si feeñii moƴƴugol yoga e ɗee dinɗe, yani ko jardin tamaro, ma jardin banana, ma mango, ko rimiday ɗum. Goɗɗe goo attoto welde goɗɗe goo. Attotooɗe welde ɗen, ɗen non weli kañum. Kono yo anndi accindirta, haray ɗeya kadi ɓattike ɗon. Jooni a tawi kiiɗo kañum kiiɗo ki weli few, ki ɓendi. Hara dagi ka yeeya fow, jardin on fow. Ko waɗi ɗe ɓendal ɗen kadi ɓattike woni gokku tun ni. Ma qaraba shay'an utiya hukmuhu. Si huunde ɓattike hewtugol huunde, ñaawirte wasi hewti. Ɓay no gasa ko luttande ɗum kono balɗe 5, balɗe 10, hara kanje kadi ɗe ɓendi. Maana wiyataake ko be leɗɗe ɗen fop, ndaaren tawen hiiɗe ɗo fop jooni ɗe mbuyni ɗi. En waawi, si tawi attoto ɗen welde ɗen no weli, on tigi yeeya. Ko noon ka maaro, si nokku goo, kon ɗon weyi ko ɗo ko ɓendi, koɗo no waawi unaade ukkun dumo. Awa, jooni nen hara ngesa ma fof no waawi yeeyeede hannde kadi. Ka yeeyugol dinɗe ɗo, maa ka yeeyugol ko maaro, hara ko wa'aaka taw. Si tawi ɗe dinɗe ɗe yeeyuɗaa, ɗe tettaaka, ko kaalisi yeeyuɗaa ɗe no dagi. Ɓaawo tun jooni woni ɗe ɓendi maa ƴoƴi. Ɗe wawi arde jardin goro. Gorooje ɗen, leɗɗe ɗen fof, annde jooni ni paali ɗi, paali feeri, e ɗe ɗe ƴoƴi. Sella ka yeeyaaɗe, kono hara ko mbuuɗi yeeyuɗaa ɗe. Amma ya wattutu ɗen ɗon e gorooje goo, wonɗe ka paña, ma wonɗe ka siwowal, no dagataako. Ɗum woni muzabana. Ko non ko maaro, wonko ka bagaaji, ya wattutu kon ɗon e maaro goo, wonko ka saaku, ɗum ɗon kadi dagataako. Ɗum fof minal muzabana. Li annahu bay'u ma'lumin bi majhulin, aw bay'u majhulin bi ma'lumin, mimma yajri fihi riba, fala yajuz. Maana wattugol hakkude piiji ɗiɗi ɗi tawata riba no naata e muɗum. Ɗum ɗa no annda, ɗum ɗa anndaaka. Embere ɗum ɗa no annda ko jelu, embere ɗum ɗa anndaaka ko jelu, watta hakkunde ɗum dagataako few. Madama ko jins gooto, ko noone gooto. Amma si ko nooneji waawɗi ɓurdude, hara en laala e muɗum. E misal, hakkunde tamarooje kañum e gorooje. Hakkunde, ma hara koko riba naata e muɗum, hakkunde mango e leemunde. Mangooje ɗen no ka hoore leɗɗe, leemunneeje ɗen no ka mira. Sella wattugol hakkunde muɗum, ɓay ɓurondirgol muɗum hakkunde mum no dagi. La'alla al-mu'allifa sayata'arradu li dhalik. Wala yajuzu bay'u ma fil anhari wal biraki min al hitani. Dagaaki yeeyugol ko woni e nder canɗi, maa ko woni e nder diide, immorde e liƴƴi. Maanaa liƴƴi wonɗi ka nder caangol, ka diidere, ka caangol, ka maayo, dagaaki yeeyugol ɗum. Fii honɗum? No waawi yeeyaa ɗum, mo yeeyuɗaa on gerda e mo ronka henndaade few. Li ta'azzuri taslimi aw li su'ubati taslimihi. Sabu sattugol, mettugol fii jonnugol ɗum mo on tigi yeeyi on. Alislaamu rondo mi junjane on, o'o, ɗum alaa ton. Ko piiji ɗin fof ko yo laaɓu, ko yo weetu. Wonaa ya rerɗu tun e heɓugol, hay si tawii siɗɗo ma on kañum perday. Jooni non, ɗi uguduji ko watte kon jooni hakkunde laamuuji ɗin e sociétéji nanngayɓe liƴƴi. Ɓe ara, ɓe haalda jooni, awa, meɗen faalaa yo men nanngu ɗo, newno men nannga liƴƴi ɗo, ka miyahul iqlimi mon ɗo, ka ndiyam mon ɗo, e nder lebbi tati, ɗum ndaaren ko jelu hawra men yoɓata on. Ina on wadda 2000 dollars, 2 millions de dollars. Aqdu fasidu, finde nde sella, lil jahala, sabu anndaaka ko ko tonji jelu liƴƴi yeeyuɗen ɓe. Ko heewi kon, niise arday nokku goo, ko imma kamɓe ɓe niisa, ɓe sikka non liƴƴi buy no ɗoo, ɓe halda, ɓe ƴetta contrat ɗoo, lebbi haa saabakaari, ɓe fawe haa saabakaari, ɓe nanngoya seeɗa tun liƴƴi ɗin lanna. Ɓe inna, ɓe heɓa perte. Ndaari, jaka liƴƴi ɗuuɗaa, men yino ɗoo, men sikki no ɗuuɗi, kono ɗuuɗaa. Maa ɗum ɓe nanngoya nanngude. Ɓe nannga ɗon ka tawata si tawii no hara ɗin fow ɗi suuta no ɗi wallina, ko manan ko 4 millions de dollars halduɗen, tawa si en yiino ɗin ɗon, hay 15 millions en yeeyataano ɗum. Ɗon kadi en perdi. Se mo yeeyi ko anndaa embere mum kon tun, ko heewi kon, ko nii se woni arde. Lislaamu jaɓataa ɗum ɗon few. Jooni ko hono no gerdetee? Ko yo ɓe ƴawnu. Haalden ton kala ko haa saabakaari. Itte ko wonda e maɓɓe. Ka ɓe ƴawni, ɓe peesi wo, awa heɓike ton haa saabakaari, awa ɗum ɗon kadi, awa markama. Ɗo ko bay'ul ma'lumi. Ɗo ko yeeyugol huunde anndaande. Tayib. Jooni noon, si tawii ɗi liƴƴi ɗo, ko e jooni ko goɗɗo moƴƴini, ɓay jooni ɓe waɗde ɗum, ɓe ne'a liƴƴi ɗin, ɓe waɗa honno basin. Ɓe waɗa basin, ɓe moƴƴina haa moƴƴe, ɓe ƴettoya liƴƴi to, ɓe adda ɓe ɗumannoo ɗi ɗon, ɓe unta ɗi ɗon, ɓe ne'a ɗi, ɓe addana ɗon ko ɗi ñaama. Ɗi njanda ɓe yeeya ɗon, ara ɗon na, ngiiɗa, ngiiɗo ko haa saabakaari. O, ɗo 10 000 no sattani ngiiɗo. O, a waɗan 8000. So on fotti, ɓe suuta ngi ɓe jonna. Ma dama fihi imkaniyatu taslim, wa fihi imkaniyatu ru'ya, fa yajuz. Ɗo no dagi, ɓay hendagol ngol no newi, nde faalɗa o a hendoto, kadi anndugol e no ngi njanɗiri, e ɗum kadi hino yareeni, ɗum ɗo no newi. Ɗum ɗo no wayi wa ka ferme, ka gertoɗe won ton a yargo, nda yurɗa gertoɗe ina jooni ko ngal ɗa. Haldon fotton prix. Ɗon hino dagi. O wi no jega ngeygu ɗi dagaaki, wala bay'ul janini fi batni ummihi. Dagaaki yeeyugol kadi ɓiɗɗo wonɗo e nder reedu yumma mum. Dagaaki. Ɗo jooni, ko honno ɗum hari law ɓe waɗayno ɗum? Jooni on tigi jogii yette soojo sowiiɗo. Goɗɗo ara o inna, "Min ko woni ka reedu makko ɗon ko mi soodi haa saabakaari." Ɓe, awa, ɓe inna awa gasi. O hen ɗo mbuɗɗi ko jogo. Ma hay so jogaaki mbuɗɗin, ngeygu ko haldi fotti. Ɓe jentito haa tuma o jibini o. So jibini non ko maayi. Ma no gasa o sooduɗo kanko faalno ko jiwum. Jooni non o addoya gorum. Ma ko faalno ko gorum, o adda jiwum. Ma o sikkuno o siwta, o addoya gooto. Addoya, moodi aɗen anndaano, jaka si mi annduno. Ɗo dagaaki. Wala bay'u ma fi butuni sa'iril hayawanati. Ko non kadi dagaaki yeeyugol denndanangal ko woni e nder reedu mummunteeji ɗin. A anndi ɗo ka wi'a janin, ko heewi kon si innama janin, haray ko ɓiɗɗo Aadama, haray ko neɗɗo. Sinaa ɗum ko wi'etee ko ma fil batni, ko woni ka nder reedu. Si ko kulle ɗen, wiyata ko janinu, janinul bagara, janinul ibili, ko ma fi batni, ko ɗum heewi wowleede. Hay si tawi luga tan no sella. Mummunteeji ɗin kadi fannin, ko woni ka reedu majji kon yaltaali, dagaaki yeeyugol ɗum. Tayyib. Jooni non, argo waɗa commande. Wano ka ferme jooni, ɓe ara ɓe waɗa commande boofo beɗi haa saabakaari, ma cofoy haa saabakaari, ma gertoɗe haa saabakaari. Ka gure kadi, ɓe ara e ɓe inna jooni meɗen faala ga'i haa saabakaari. Ɗo, waɗugol on commande ɗo no dagi. Ko toɗɗagol jooni inna ngee ɗo nagge, ngee duynge ɗo, ko nge duñi ɗo ko mi soodi ɗum haa saaba kaari. Ɗum non woni dagaaki. Ko waɗi? A anndaa taw honɗum woni nder ton. Kadi a anndaa ɗum jibinte no wuuri ma wuura. Hari law, he, yimɓe ɓen law hari no komiɗi goy. Senngo goo ko jooni pinal ngal ɓuri, kono senngo kadi sinda ɓaawo ɗo edi jooni. Ani ɓe arano ɓe inna jooni, awa, nge nagge ma ɗo ko nge duñi ko, mi soodi ɗum. Ma yeeya, ko ɗena ɗum ɗon yeeyanooma. Ina awa ɗum ɗon si jibinoyaama, ɗum ɗon kadi si heɓoyi ɓiɗɗo ara jooni ami mi ƴettay ɗum ɗon. Komoyaagal non ka. Kono ko honno ɓuri wonde ɗum komoyaagal? Ko inugol moodi kaari o jombu moodi kaari. Hein? E cende goo a taway ko kam ɓaawo ɗo ɓuri komoyaagal, kono a taway cende goo ko jooni ɓuri komoyaagal hulɓiningal ngal. O wi, "Wala bay'u nitaaji ma tuntiju naagatu." Ey, ko ɗum ɗo ar ɗo, dagaaki yeeyugol geyngol ko ngelooba mban jibinta kon. Geyngol ɗum ɗon, awa ɗum ɗon, ko ngelooba mban jibinta kon. Si ɗum ɗon kadi jibinoyi, haray mi soodi ɗum, ɗum dagataako. "Wala bay'u ma fi zuhuril ibili." Ko non kadi dagaaki yeeyugol ko woni e keeci ga'i gelooɗi ɗin. Maanaa maniyu wonɗo e ngaari ngelooba. Ɗum kadi yeeyugol ɗum dagaaki. Maanaa e jogii an, e siikuldi ndin. Oɗa no jogii deyi ɗin. O maraa siikuldi. Jooni inna awa siikuldi ndin, si tawii ndi yahay ndi wontina deyi ɗin to, ko ɓe o yoɓa. Jelu. Andi ko wonɗa yeeyde kon a anndaa taw. Ka Maalikiyankooɓe ɓen ɓe ari, watto yeddodiral nder ton. Woɓɓe inni si tawii jooni ko ƴawalle ɗen haldaa. Jooni kala, ndin kala ka ndi wondi nde wootere, ndi ƴawi ndi cippi, a yoɓay 5000 francs. Ɗon ko yon aynu haray, jokkon ɗi. Ɗon e konngol goɓɓe inni no dagi, parce que haray anndaama ƴawande nden. Woɓɓe inni o woye, ɓay no ƴawa woopita. Ɗum fof haray naa ko haani. Woɓɓe inni waawi kontude ñallal ngal, ɓorde konti location, ɓorde bimbi 8 heures, 18 heures. Yo ndi wondu e ɗon, si ndi hunti haaju ton, awa, ɗum si ɗumannaaki haray ko onon anndi ton. Konti location, ko ɗum ɗum fof wonaa ko dagi. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum ɗo. Dagaaki. Tayib, si tawi hay ɗum ɗo ka mummunteeji, dagaaki. Jooni non ka yimɓe, an no woodi ko wiyetee jooni albunukul manawiya ka. Maniyuuji worɓe no waɗa e banqueji jooni no yeeye. Ɓay technologie on développé. Jooni ɓe woɓɓe ɓiray worɓe goo, yani mani, yaltinay mani muɗum waɗe ka watteeɗo naɓe e banque. Sonnaaɓe ɓe tawata moodi muɗum, mani, gilkoy maniyu muɗum moƴƴa, ɓe yaha ton ɓe soodoya. Tawa ɗum kadi no jogii qualitéji. E ɓeyna ko maniyuji intellectuel ɓe ɓen. Yani an nujaba. Familleji anndiraaɗi haqqille, anndiraaɗi ganndal, anndiraaɗi wonɓe savant ɓe. Ɓe maniyu maɓɓe no satti, nannda e maniyu yimɓe bulawuɓe, yimɓe remooɓe, yimɓe ñiinala ni. Kanko, ɓay kamɓe ko harmi e ko dagi, ɓe anndaa ɗum, ɗum no gaɗa yimɓe gaani. Ɓe inna jooni, awa, on tigi yaha, o sooda. Awa, ɗum ɗo ko maniyu kaari jooni, ɗum ɗo ko maniyuji premier qualité on ni. Ɓe sooda, ɓe adda en tibbiyan, ɓe waawi waɗde e sonnaajo on, e koddori Allah, o heɓa. Dagaaki. Ko waɗi maniyu gorko janano, si wattanaama sonnaajo janano e makko, woni gilkoy koyɗaa ko janano, boofo koy koy ko janano, hiɓɓondirii ɗon, ko fattu woni e yaltude ɗon. Sawa'an kana al idkhal mubasharatan aw bi wasila min al wasail. Idan ɗum ɗo dagaaki. No jeyaa e ngeygu ɗi dagaaki ɗin, wala bay'u al abiqi wal ba'iri sharidi. Dagaaki kadi yeeyugol doguɗo. Al abiqu abaqa, ko jiyaaɗo murtuɗo, doguɗo. Jaɓaali jeyeede hannde kadi jooni yette soɓɓe buy ko non ɓe wayi. Fayda no waawi wiyeede ɓe fof ka. E ka jooni ko yette Bari ɓe nani. Yette Bari ɓe jooni. Ɓe murti jooni. Wiyete Abdul Abiq. Abdul Abiq. Si tawi jiyaaɗo on murti e juuɗe jeyɗo mo on yahi, inni min ɗo hannde kadi kala wiiɗo ko kañum jeyimmi, mi naɓay mo sûreté, o yaawata yaltude ton. Yaha noon, joom makko noon inna, "Ah, miɗo joginoo jiyaaɗo ɗo, kono himo nokku kaari ɗo, hara mi waawma mo yeeyude." Mana kono kala ko a waawata henndaade, piihun ko an jeyi kun goy, kono kun faloyke ka a waawata kun hettude. Dagay ka yeeya kun goɗɗo, ko waɗi? Haray a bonna jawdi makko ndin woni. Kono masalan, tumbere nde tawata goɗɗo jatti, ɓurɗo ma doole, a waawata hettugol hannde kadi. Ko an jeyi, dagay ka yeeyaande de. Sinaa hara ko mo tawata on ɗon no jogii doole kadi pouvoir ɓuri jattuɗo on. Oyno noon mi, min ko min woni kaarijo. Annda, mi yeeya. Problème alaa, ta tefu ton. Addi kaydi ɗin, naa ko innde ma, naa ko doole hollo ma, accu ɗon. Ko men woni kaari en, ko men woni ka nokku kaari, on haray no dagoo. Wal ba'iri sharidi, ngelooba murtumba kadi. Sharada ko doggugol yaha fes laawoo. Anndi wonde ɗe kulle ne'aaɗe, ɗe wonta e fayda kulle ɓuruure. Ɗe murta few, tawa si haynike banu Aadama, dogay haa ngala hela ngala ɓaƴƴa. Na'i goo no woodi ga'i goo si ɗi murti, si ɗi haynike goɗɗo, ɗi ruuyay ɗi bootogol mo wano kulli ɓuruure ruuyiranta neɗɗo non. Ɗum ɗo woni sharid, woni murti few, ɗum ɗo yeeyataake. Haa waawa henndaade. Goɗɗum no e ɗi si ɗi murti ko bee felle, ko sakkitata ko felle, wota e banu Aadama ɓattata ko few. Dagaaki yeeyugol. Wa nuhiya an bay'il kilaabi, haɗaama yeeyugol bare. Bare yeeyataake. Ibnu Rushd, ɓay o ari o riwaya Imam Maliki ɗo, o wi, "Li anna Malikan lam yaish fi zamanina, wa illa lashtara al asad lal kalb." Ibnu Rushd fewndo ko woni Andalus, harna hafiɗo jaddo on. O wi, "Ah, Imam Malik no ena bare yeeyataake, soodataake." O wi, "Ko ɓayna fewndo zaman amen ɗo o wuuri. Fewndo zamanu ka ƴawooɓe kuuruuji, wara yimɓe, ɗumannogo." O wi, "Si ko fewndo ko piyoyi o soodayno. Ko aynna mo galɗe, wonaa wiigol fii bare, wiigol bare soodataake." O wi ɗo bare haɗaama yeeyegol. Hombo haɗi? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naha an thamanil kalbi wal hirrati wa mahar al baghi aw maharul baghiyi wa hulwanul kahin. Nelaaɗo haɗi coggu bareeru, hendagol coggu mayru, e coggu ñaariiru, e debbo ko yeeyitotooɗo ko o yoɓetee ɗon kon, e waɗoowo baatiniyaagal hoore kuɗol ko o jonnetee ɗon kon. Ɗii ɗoo nayi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam haɗi harmi. Idan bare yeeyataake. Jooni noon, si tawii on tigi hatonjini e bare, jogii e bare ɓen wi okkata, himo hatonjini e bareeru, ko aynana mo galle makko ɗen, maa ko ayna ngesa mban, ta kulle ar, maa ko ayna daabeeji ɗin, ta kulle yano e majji, maa ko o waañira. Yali ndun ɗon jogiindu ɗi sifaaji ɗo, ɓay ndu newna ne'egol, no dagii ka ndu yeeye, ko ɗum o wi, "Waxtulifa fi bay'i ma udhina fi ittikhadhihi minha." Yeddondiraama non fii dagagol newnaandu jogitagol ndun e ɗi bareeɗi. Taban no woodi bareedu ndu newnaaka ne'ugol. Bare porto, ko ne'irtee nii tun, fii tun, won tun on tigi jogii bare. Wakko jindida e muuɗum. Ŋuurata, wottata, aynata, waañata. Ɗiɗo no harmi ne'ugol ɗiɗo, si on tigi ne'i kadi mo jogii bakkaatu moolanaaɗo, fayda beru leeɓi mayri on ñande, o ñande. Amma ɗiɗa no newna ne'ugol bareeru fii yo ndu waañu. Maa yo ndu aynu galle ɗen, ta wuyɓe naatu, maa yo ndu aynu ngesa mban, ta kulle ñaamu, maa yo ndu aynu daabeeji ɗin, ta kulle yanu e daabeeji ɗin. Nduuɗoo non, tawi ko aynooru, ko waañooru, a faalaama heɓugol sifa mayru. A yahi e ndu bareeru maa ɗo lan faalaa, ya okkan nduuɗoo, mi yaha min kadi ko miɗo soppiri senngo. Maa mi jogii daabeeji kulle tampiniiɗi. Maa wuyɓe tampinii lan ka suudu an. O ina mi okkataa, ko yeeyeteendu non. Sella ka soodaa, si ko ɗoo no sella ka soodaa, ko kanko haray coggu woni daganaaki. Kono an sooduɗo on, ɓay ko lid darura, ko sabu aw lil haaja, haray an ella alaa e mum. No dagi. Amma nduuɗaa soodugol tun fii no wi'ee kaari no jogii bare. No anndirɗen non, ɗun no dagaaki few. Wa amma man qatalahu fa alayhi qimatuhu. Amma non ndu bareeru ɗaa ndu wi'ɗen jooni no newnaa yo ndu ne'e. Si en wi'ii dagaaki yeeyugol ndu, ɓay coggu ngun dagaaki, mo warii ndu non, tembete, ɗoo fa alayhi qimatuhu, o yoɓay ndu. Kon ko o yoɓi ɗon, wonaa konti coggu mayru. Ndaaree, yeeyugol ngol, si on tigi yeeyii ndu, o hendike coggu mayru on dagaaki, kono si tawii ko goɗɗo tooñii mo, o warii ndu, si o yoɓinii mo, o hendike ɗun non, haray no dagii. Ndaaree ɗoo, ko honno so'uɗon ɗoo no sendi hakkunde ɗoo? Fow ko konti ko mbuuɗi iwndu e mayru, konti coggu mayru. No serti. Ɗaa ko goɗɗo waɗi ta'addi, jaggiti e hoore mayru. O bonni nafoore goɗɗo. Ɗaa ko kanko anniyani hoore makko fii ɗaɓɓugol gonngel. Serti. Donc ɗun ɗon haray mo warii ndu, si tawii jom mayru muññaaki, yoɓinay mo, o hendoo coggu mayru on, ko coggu ndu yoɓiraa kon, o ñaama ko waɗi oya tooñu mo. Amma ka yeeyugol ndu, haray ɗun ɗon dagaaki. En torike Allah yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, o arsike en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen, ko rewɗen mo kon fow. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Mi jogi programme ka radio Bone, ɗum ka ɓeya, Laawol Kisal. Problème ka famille. Bappiraaɓe no kisi jiwo, o kitiri jiwo muɗum. Ko ñakaajo Farana to. Bon, ɓe waɗi peera on, ɓe jaji on ko towi ɗo. Ndaaro en no ɓe noddi jiwo on, ɓe landi mo, ɓe inni o ko mo wokkitira o. Yo, ko suka on. Ɓe tumbondiri, ɓe yewti suka on kadi qirriti. Ko kanko musidɗo defanjo o addi haɓɓere ko o kam. Jooni noon, min ɓe noddan, min yewti, min ɓe artiri jiwo on ɗo e ngal sella. Jooni noon ko honno kañum kadi, est-ce que no selloya ka ɓe wontida, walla sellata ka yeeso ko? Ko ɗum ɓe lanndi jooni. Sellata. En waɗay hakkunde men ɗo, ka en waɗay ka jama. No wawi waɗde ko jama. Tawi lanndal gootal wonde nge ƴettude ɗo, miɗo jogii programme ka radio Laawol Kisal to. Aray ko goɗɗo, jiwo muɗum ƴama, adda, haɓɓere goro adda, cawoy noon ɓe okki, ɓaawo ɓe okki, jiwo on yahi ka suka on, tawi jaka mo yooɓi reedu, feeñi ko o sowiiɗo. Ɓe lanndi mo honno kayfiya ɗum ɗo. O inni, ene ko o suka wonnuɗo mo ƴamude, ko kamɓe faamondirno toon, ko on heɓini mo. Ɓe noddi suka on, ɓe wi, "Hii, ko on no wiide ɗum?" O inni, "Hii, ko noon de, o kanko mo sikkude ɓe addi haɓɓere goro. Aɗa noon gasi?" Ɓay o addi haɓɓere goro, haɓɓere goro nden jaɓaama. Ɓeyni jooni a haɓɓe haa men faamondira, kanko o yiide jiwo ngo ɓe faamondiri toon, ɓe jokki haaju maɓɓe haa o heɓini mo. O jooni non ko honno ɗum ɗo woniri, yarli haray? Ko honno kayfiya on ɓiɗɗo ɗon, est-ce que dewgal ngal no waawi moƴƴutude? Ngal ɗon dewgal ko bonngal. Ɓay tun dewgal ngal waɗaama, tawi o debbo on ko reeduujo, fattu. Kadi ɓiɗɗo on ko fattujo. Ko ɓuri sellude kon e konguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ɓen ɗon ɓe jombindirta hannde kadi. Si tawi tun yimɓe jeenidi, wonaa shubhatu nikah, fus alaa ɗo. Ɓe jeenidi, sellataako ɓe jombindira. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konguɗi ko wi'a e mum ko. Ma wujudul khilaf fi dhalik. Sabu na si tawi ngal dambugal ɗo ngal uddaaka, on dambugal, ngal dambugal bone ɗon, wallahi bone on yahoyay haa tawa hunduko huuɓataa. Ɓe wonɓe e wiide ella alaa, ɓe waawi jombindirde, ɓe mahoo e batteeji ko sahaabaaɓe wanno ɓaawo ɓe waɗugol hidde nden e hoore maɓɓe, kamɓe waɓɓe ɗum ɓen. Ɗo non hidde alaa fes, ko wi'ugol tun jooni awa, kanko e makko ɓe wondiino ɗo, jooni non haray mo bee maɓɓe no yiɗi oya, ɓe faala jombindirde. Ɓe wi'a ɗum ella alaa, ɓee ɗo ɓe udditi dambugal bone moolanaangal. Ko foti taho, so on tigi qirritike wonde haray kanko e debbo on ɓe waddi zina, ko foti lannda taw ko honɗum si tawi gorko e debbo waɗi zina, ko honno Lislaam on wi'i yo ɓe waɗe. Kono ɓe diwa e nden ɗon lowre. Ɓe yahoya on gonen hara jooni non si ɓe wi, woɓɓe wi men si ɓe woɗɗondiri lebbi tati, men si ɓe hoori haa sabakaari, a wari ɓe hoyano Europe, ka o manno ɗo ɓe waynondirino ɗo woni duuɓi 5 ɓe yiidaali, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Almuhim, ɗo haray ko on ɗon jiwo yo ƴette okko e nokku goo. Wa billahi tawfiq.